Ɓe wi fii darnugol kawral e nder galle, galle o hawra, rewɓe hawra, worɓe hawra, sukaaɓe hawra, feere nde wona wootere, galle o wela, huunde fof ko waɗa ko ɓamda, huunde fof waɗa ko faamodira, huunde fof ko nandirata, nandira. Hay gooto ƴeewanta goɗɗo on bonande, hay gooto ƴeewanta goɗɗo on yitere nde moƴƴaani. Wi on tuma ko ni mbatta. A ƴeewat bool jaaƴo. So ƴiwonde ƴiwni, cakka e boowal toɓo ngo toɓo e makko. Keɓa ɗam ndiyam mbaɗa e weer, ciiwa haa laaɓa mbaɗa e weer. Ƴeewa boisson mo heɓɗa fof, boisson mo keɓɗa fof. So a heɓi boisson o, taw ko boisson sucré noon. Taw ko boisson sucré, so a heɓi ɗum, njillondira e ndiyam ɗam. Pecca ɗum e nder galle he. Rewɓe ɓe, e sukaaɓe ɓe, e kamɓe fof, gooto fof yara heen. So gooto fof yare ɗam ɗon ndiyam, ɓe ngasi hawrude. Kawral waɗi, neema waɗi, sutura waɗi, teddungal ari, gooto fof teddina goɗɗo on. E ɗum ko neɗɗo fof jiɗɗo yo wat, so waɗi kadi yo Allah wat heen barke. Kono noon kala baɗɗo ndiyam ɗam e sanngara sendi, on min alda. Min yaadaani, mi tindinaani mo ɗum, mi haalnaaki, mi tawaaka e huunde makko hay fus. Kala waɗɗo ndiyam ɗam e beere, jooni yimɓe min kawraani, min kaaldaani, min tintondiraani. O anndaa kam, mi anndaa mo. Ko boisson sucré mbiimi yo waɗe. Galle noon heewɗo sonko ñande fof, ñande fof, ñande fof. Hakkunde gorko o e debbo o ñande fof ko sonko. Ñande fof ko hare. Ñande fof ko piggal hakkunde maɓɓe. Ñande fof ko problème aji no mbayni leydi. Ɓe mbii yo debbo accu haa gorko o joƴƴina paɗe mum. O joƴƴina, o ɓoorno paɗe gorko ɗe. O taarto galle o. O arta o joƴƴina paɗe ɗe. O watta paɗe ɗe wonno ɗo. Taw gorko o tinaani. E walla gorko o ɓoorno paɗe debbo ɗe. O taaro galle o, taaro galle o fof no woniri. O waɗa tour de galle o, haa galle o hawra, o joƴƴina paɗe ɗe, o watta ɗo wonno ɗo. Ɗum so waɗi, hare natti on galle. Hare wonta o ɗon galle, neema heewan on galle, teddungal heewan on galle. So yande hoɗiraɓe, inchallah. Ma ɗum alaa, ƴeewa persil. So a ƴeewi persil, unaama haw ɗigga, mbaɗa heen ndiyam seeɗa. Ƴeewa bale kese, bale kese, ɗe meeɗa fittude hay huunde. A jaga ɗe, wicca galle on fof. Wicca galle fof no fotiri haa nder cuuɗi to fof, haa e cuuɗi haa e fof fof. So a waɗi ɗum haa gayni, galle o weldan, o faamodiran, o welan, teddungal woodan, nafoore. Ɓe mbii lamɗam. Lamɗam no golliri e golle yaawɗe addude kaalis. Yaawɗe addude kaalis no feewi noon. Kono ko nii waɗirte. Premier dimanche e lewru ndu, lewru porto on, premier dimanche makko on, on tuma ƴeewa lamɗam. Taw ko lamɗam ɓuttam ɗam, taw wonaa lamɗam unaɗam ɗam. Lamɗam ɗam ƴeewata, so a ƴeewi ɗam ɗam lamɗam, mbatta ɗam puudar. Ene waɗi simple. So a watti ɗum puudar, mbersa lamɗam kaaƴe ɗam e nder verre. Verre o taw ko verre yiitini. Ɓeyda heen ndiyam. Ɓeyda heen ndiyam haa yona. Pendant 1 heure de temps. E on ɗon tuma noon, ƴetta weero. E on tuma noon, so a jogima weero haa ko timmi heure, a waɗi heen ndiyam ɗam e lamɗam ɗam, itta totta lamɗam ɗam weero, taw weero transparent, ndokkaama cukalel dewel ngel anndaa gorko taw, walla cukalel gorel ngel anndaa ndewaagu, meeɗaa yiide ndewaagu, walla gorko mawɗo taw mo jooɗii balɗe ɗiɗi, woni 48 heures, taw yiyndiraani e debbo sohnaajo. On tuma ƴetta ɗam ɗum ɗon, ndufa ɗam e nder mbalka ɗo gertoɗe yarata. E on tuma noon, loota ɗon juuɗe ma ɗe no feewi. E saatu mo loota juuɗe ma o, on tuma, on saatu mbaɗa e nder ɓernde ma ko yiɗɗa heɓde ko. Ñaagoɗa lamɗam ɗam, nde wonno aduna o fof ne andi lamɗam. Kala ko lamɗam welani, kala neɗɗo kadi mo lamɗam o moƴƴani. Neɗɗo mo la lamɗam hay goto yiɗa ɗum, hay nen on tigi yiɗa on. Gayni noon, soɗugol juuɗe ma ɗe ne moƴƴi, coɗaɗe ne moƴƴi, ne moƴƴi, ne moƴƴi. On tuma, so tawi a soodi ha laaɓi, ha laaɓi, nodda cukalel dewel, ngel anda ndewago, walla cukalel goyel ngel anda ngorago, walla gorko wayruɗo ɓeygu mum pendant 48 heures, o tottama verre o, o juuranma e juuɗe ma. Sottoɗa gonngol ndiyam lamɗam ɗam ɗon. To ko ndiyam laaɓuɗam soɗinɗa, ha soɓe o salte o fof yalti. Ɗo ko ndiyam lamɗam ɗam soɗotoɗa. Ha weero gasa, wasa ficcude juuɗe ɗe, wasa wadde sarbet. Acca ɗe yorana hoore majje. E on tuma noon, so yorni hoore mum, ma andu ko woni hen ko. Ɗo ne lewru, ma andu ko woni hen ko. Ko wattan, sa waɗi, jarani yeddugol, jarani miijogol, ko hunde wemde, ko wattan jiya. E wat laara hono wayat ma, so Allah jaɓi, inchallahu taala. En wiyata article, oɗo article goɗɗo kadi, oɗon ko samedi fof, a ittan cegeneji ma ɗi, cegeneji juuɗe e koyɗe, ittata samedi o fof. Kala samedi. Sa itti a gayni, ubba, waɗa mbeɗoɗa e jinde. Nde samedi o artata, a yiyan ko woni hen ko. Ma heɓi kaalis, walla faami no foɗɗa rewde ha keɓa kaalis. Tawa ballal ari. E on tuma haade ma wadde ɗum noon, ene ñaaga ya sooɗo juuɗe ma e koyɗe ma ha laaɓa taw soɓe ala e ma fof. So soɓe en ala ene ma hoto memude, ko tawi soɓe ala e ma, ko nde wonde nanngata, so yaade hoddira Allah, inchallahu taala.